الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: فصل بيدن كوني فصل ان سنديتان غوين حالا تشاليكا بيتامي كوارغو ماناكو اولواني ساليكام فيربي كو اولوان تجونتا وساليكام نا اولواني نو على دومينو على وقتي جينا على الاورا شرديجي جولدي ساهاغو جولدي to jonta bo wolwanan fara'ibus salah farillaji julde sanani farilla kanjum be biata ruknuji al arkan dingonan bo der julde na yasi julde to be ma shardiji ma yeso ko pudda julde yasi julde wonata to ta shardiji janguran do se goddo seno ha yewre be chobe seti to al qibla se wirra al awra murum odi ga fi wana stugo julde do be bi shardiji yasi julde di ngoni ila to avant ko fudda julgo amma to ndima fara'idus salam li arkanus salah do kam der julde ton baawo to a habbiri di fuddata kanji bo galiban ndaren kadi ko limti ko ni farilla bo huunde to a accinde julde ma tahata ko na aye jitina be amdu patto accinde kam julde kam saata ko non to kan joni farilla faraidus salati farilla julde aranol maji o wi niyatus salati anniya julde al muayyanati ayyinide anniya kam bawta habbiri kabbata na walli diga habbiray de ka anniya kam na nder farillaji be limtata dum kadi kam men pami ngam diga fuddaye julde kanyum kam lato nder sharbiji kadi ko buri kam ngam to en bi nder julde woni kam bawata wadi Allahu Akbar fuddata ala biido non anniya kam artan fuddugo julde al muayyanati ayyinido anniya man bolato anniya se chefa anniya man ngam anniya sendidirta kuuje sendidirta kuude yotta daroto juula darde didi ha madum farilla min mi daro mi juula darde didi ha am dum nafila dume sendidum fat darde didi e pat bo mi jangana maaji surawol to miidi do laato rak'atal fajiri o bo laato julde subaha dume sendidum anniya to anniya ferdidirta kuude tam men fami deftere don timmidinde goɗɗo windi maqasidul mukallafin anniyaji nufayeji yimɓe ñuufiɓe anniya tan deftere man wolwanta to se laato anniya kam wona anniya bo se goɗɗo seefa to goɗɗo wondo o seefay o wari o yi anniya julgo tan to zura to asira to ɗum naafila ɗo ka Allah man suɓa tan sawotona sahatako ngam o ayyinayi se o ayyina anniya sennditita kuuɗe a waran daroɗa juula ha ma ɗum juura o bo wara daro juula ma ko ɗum asira ɗarɗe manna fuu nayinayi ɗume senndiɗe anniya tan to ngam man se goɗɗo ha anniya man ɗo seefa daroɗa juula ɗum julde juuleteede jonta asira goɗɗo feere bo daro juula ma anniya ma ko ɗum asira je o juulayno saali e keña o juulayno sala ɗume senndiɗitta ɗum anniya to anniya ɗo se anniya man goɗɗo seefa anniya man anniya ayyinika anniya julde kasare itam min pami to kanjum woni anniya ayyinika to anniya man bo ka wona nder ɓernde ngam nokku anniya kam nder ɓernde goɗɗo wolwata anniya itammi ɗo bo en pami dalila anniya ɗum fu doole se wona ha kuugal ɗo kam na se julde tan ha kuuɗe pat innama al amalu binniyat wa innama li kulli mri'in ma nawa fa annabi joyi wodani kala neɗɗo fof ko anniya yiigo anniya man be ɗemngal bo moodi ɓeɗo kaɗa tabitayi annabijo lafzi anniya
enon sahabo en maako. To goɗɗo maɗake wii ɗum boo o waɗi bid'a. Modibbo maalikinkeejo ɗon innde maako Ibnu Farhun. O wii anniya wolwataake bee ɗemngal bana nanten yimɓeeji ɗi njanngay ngaɗata. Kam mi on boo meɓɓenango kam. Yimɓe ngarata altine ɗo. To non julda ɓurna ananan. Anniya julde zuura ñannde altine, Allahu Akbar. Ko lutti kam o hokka dat lewru ɓe hitaande to lang 2000 lang 2000 en 21 o hokka ɓe hunde ɗo fuu kadi. Na walaa haaje to anniya kam nder ɓernde lafzugo kaman ɗo o wii ɗum waɗataake bana yimɓe ɓe njanngay ngaɗata. Yimɓe sunna bo to ngari haa irin babe banni ɓe mbiya attalafudu biha bid'a. To goɗɗo lafzi anniya o waddi bid'a, o ɓesdi haa diina ko annabiijo waɗay. To anniya kam nder ɓernde ɗo ni farillawol aranol ngol jawmulaadere waddi. Ɓaawo ɗon o wii wal qiyaamu laha takbiratul ihram na wa takbiratul ihram, habbiraago habbiraango harminorgo. Kanngo woni habbiraango arano ngo goɗɗo nastirta julde, kanngo ɗo ngo farilla. Mallima bee maagol nastirta julde, so a wii Allahu akbar, kala ko daganimaa no kuwa yeeso ko a nastay julde fuu harmi dow ma. Kajju annabiijo yi wa tahrimu hat takbir, no goɗɗo harmirto haa nasta julde kam ouvertir julde kam ɓe habbiraango, kanjum waɗi wa tahrimu hat takbir. So a wii Allahu akbar kam dagantaako ma mbolwa, dagantaako ma njala, dagantaako ma ñaama, dagantaako ma njara. Ngam jonta kam sey kuugal daarangal julde a harminake, a senndiri bee dagiiɗi kam pat. Ɓe tammi en paami ɗo kanjum woni habbiraango harminorgo. Lafazu maago boo goɗɗo wiya Allahu akbar, Allahu akbar banni. Sey goɗɗo wiyango boo bee lunga arabiya. To wonno goɗɗo wiingo bee lunga feere na arabiya ngo saahataako. To goɗɗo wiingo bee lunga arabiya amma bee kalimaaji goɗɗi feere ko hokkata maana Allahu akbar boo he'ata, wato o wii Allahu aazam. Maana man gootel bee Allahu akbar. To o wii Allahu ajal, maana man Allahu akbar, Allah ɓurata mawnugo. Allahu kabir, pat maana man na Allah mawɗo. Amma pat ɓe mbi he'ata. Sey mbiyaaji annabiijo waddi ɗo ni Allahu akbar. Ɗo hollima humakaare ɓe johaare. Woodi mallumje ɗon haa men ɗo o wii walaa ko ka laarani. O yiɗi wiigoyooje yimɓe ngaɗata ɗo ɗon ngembitina arab en. To a yiɗi mbiya, to a yiɗi ɓe matakamre o wii, to a yiɗi bo mbiya ɓe gizigaare kalimaaji o wiyaɗi, to a yiɗi bo mbiya Allah mannga fewre. To a wii noon julde ma saataako, sey Allahu akbar man noon. Ko waɗi ngam noon annabiijo waɗi noon o umri en bo ngaɗen. Kanjum annabiijo yii to a ummanake julde nannga no ngarɗam timmiɗiɗɗan tiitoɗaa alqibla fa kabbir, kabbira mbiya Allahu akbar. Annabiijo nde wari juulgo bo ɓe ɗon nana o waɗa Allahu akbar. O wii sallu kama ra'aytumuni usalli. Ɗo woni farillawol ɗiɗabol. Ɓaawɗon o wii wal qiyaamu laha, ɓe daranaago ngo, habbiraango harminorgo, daranooɗaa ngo. Naa yii to ɓe mbima habbiraango harminorgo noon goɗɗo wiya min hannde ɗo joojoonde nastanmi julde way. Goɗɗo feere bo mbiya min kam kay nokkure ɓurannde teddugo a julde kana walaa ba sujudeere. Min kam ouvertir julde am ɗo haati haa babal tiggugo tiinde puɗɗiranmi. Haa toon mbiyanne Allahu akbar. Mbiyen mo yahata e seenoyi sey ndaroɗaa. Wa quumu lillahi qaanitiin, sey ndaroɗaa. Ngam noon annabiijo juldi sallu kama ra'aytumuni usalli. Yaato a ɗot darii karminoɗaa. Imam al-Bukhari filli hadise al wa kaana yuhrimu qaa'iman. Annabiijo oɗo harmino oɗo dari, oɗo wii Allahu akbar oɗo dari. Ɗo laato kanjum woni farillawol laatiingol tataɓol. To goɗɗo wonno o harminake o jooɗiiɗo ni sahataako. Sey to woodi jeldol o waawataa daraago. Mbiyen mo wakkati man daraago juulama yani dow ma habbiraango harminogo maa bo laato aɗo jooɗi man saahoto. To o waawataa jooɗaago juula, mbiyen mo waali waali, oɗo waali man habbiraango harminorgo on o habbira. Wakkati man kam geldol waɗi. Tammi ɗo bo en faami.
nayabol der farillaaji julde o wi wal fatiha janguki jiido jangugo jiido bo der farillaaji wondo to goddo o do juula o jangay jiido julde maako wala hadithewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab julde walanaamo jangay jiido o kam haa darɗe man fuu no mbiyen mo oho to o juuloo feere maako malli o liman o janngay ko haa darnde woore o ejjitii o janngay jiido julde man nde walaa imma darnde man to oɗon nder julde man darnde man o sakkina nde sam o itta nde haa lisaafi o wadda darnde wonde feere babal maare e to wakkati man juutineeɓe bo ɗoo bo jam o fuɗita julde maajum ngam o janngay jiido haa darnde woore julde man walaa o acci ruknuwol nde ruknuuji julde ɓaawa ɗon o wi wal qiyaamu laha daranaago ngol jiido man ɗo sey latto aɗo dari taa mbiya a janngan jiido haa sujudeere aan kam malli haa rukuweere malli haa joonde la aɗo dari haa aɗo dari man ɗo aɗo jinngi darnde man ɗo ɗon janngataa jiido man darnde bo ɗiɗi ngoni haa julde darnde nde ndarotooɗaa yeeso ko nanngaa koppi ɓe darnde nde ndarotooɗaa ɓaawa to a ɓaŋtake haa rukuweere ɓaadi kayre kannde famarde haa darnde arande ɗo haa maare njanngataa jiido to a waɗi haa ɗiɗawre ni yaata ɗo bo no en paami ɗo bo kañum bo ɗum nder farillaaji ngam noon annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o umri goɗɗo garɗo anndaa juulgo waɗa jowaɓol walla jeegowaɓol warrukuu rukuweere nanngugo koppi goɗɗo turo haa rukuweere man bo haa hoore maako fota be ɓaawo maako to a turake ɓaawo ma be hoore ma fota taa ɓaŋtoɗaa hoore ma laato ɗo ɓaŋti ɓuri hoore ma e taa njimmitaa hoore man noon haa nde lesta jamum boo haa nde jimmitoo laato ɓaawo ma ɗo ɓura towgo ɗo bo yahata juuɗe ma ngana dow koppi ma aɗo sankitiɗe ni nden man bo aɗo turi ngam to a ɓuri koppi a saalake koppi ni hoore ma jimmititto to a yottaaki koppi boo hoore ma ɓaŋtoto ɗiɗi pat nakkasa timmitit ɗum kam juuɗe ka haa dow koppi e hoore ma bo fota be ɓaawo ma kalkal to a turini man ɗo woni rukuweere timmitinde ɗo man bo ɗum nder farillaaji jeeɗiɗaɓol war raf'u minhu e ɓaŋtanaago rukuweere man to a nanngi rukuu naa a ɓaŋtataako samalli ngaɗa ba ɓaŋtoɗaa ndilla ɗo bo sahataako sey ɓaŋtoɗaa njinngaa darnde haa to a fotiti aɗo dari kannjo woni war raf'u minhu wassujuudu e sujudeere alal jabhati dow tiinde ɗo ko hadis waddi kam assujuudu ala sab'ati a'dumin sujudiggo dow terɗe jeeɗiɗi terɗe jeeɗiɗi man annabiijo wanginiiɗe tiinde to en mbi tiinde be kine fuu tiinde be kine ɗo meemi ɗo gootel juuɗe ɗiɗi ɗo meemi ɗo gootel ɗiɗi en keɓi tati koppi ɗiɗi en keɓi joyi tambankooje ɓe les kosɗe ɗo kañum bo ɗo ɗisi en keɓiniiɗo terɗe jeeɗiɗi dow maaje ɓi aadama sujuditta sujudeere heeroraande allah tan daga taa goɗɗo sujudana tana allah no teddinirɗaamo fuu to sujuditgo dow terɗe jeeɗiɗi ɗo ɗo woni sujudeere timmidinde ammaa ko wolwani haa ɗo kam assujuudu alal jabhati sujuditgo dow tiinde tiinde sujida ɗo kañum kam nder farillaaji e ka yiɗi wiigo kine kam naa nder farillaaji ni jawlaadere ka yiɗi wiigo sujuudu alal jabhati o wii wa raf'u minhu e ɓaŋtanaago sujudeere man ɓaŋtoɗaa njootoɗaa puɗɗaa yaago sujida ɗiɗaɓre nder farillaaji man o wii wal itidaalu ɓoocaaki waɗɗumaa niina to e de'ititki to goɗɗo juulan julde kabkaɓre irin yimɓe kawata ɗe noon ndilla ɗo sujudeere ɗo to ɓe ndilli ɓe cuppa ɗe ɗiɗi pat ɓe cenndira nannga koppi ɓaŋtataa ko boɗɗum dilla yaha sujida to ɗo julde walaa naa julde timmida e mbiɗen julde walaa ngam wari hadisewol ɗon
modi be rombe ngol hadisul musiu salatahu hadisol goddo kallindo julde anda julgo wara o juule o timmini wara o silmini do annabijo jabi silminaango maako annabijo wiyamo wiimo lortoya juuloya juulay wara o juuli bananeje man noon loroya juula a juulay annabijo wiyamo julde maaɗo cikkay wiimo a juulay sam a waɗnde tati o wi annabijo ya rasulllah wallahi mi waata wo'ingo ɓura banni banni julde am ko jooɗi nden ko ekkitinam annabijo wiimo kabbira jannga ko allah foondi ma haa qur'an to a nanngi koppi haa to a de'iti pamarum ni moodi ɓe mbi deydey ko mbiyata subhana rabbi al azim gootel ɗo ka pamarum ko walaa ko mbiɗa haa toon bo subhana rabbi al azim kam goɗɗo wiyan adnal kamal bo ɗo bo tati kala nde ɓurɗaa neetgo fuu ɓuri ngam de'eende ɓuri ɓaawɗon ɓantoɗaa haa to a fotiti kalkala a jinngi darnde puɗɗaa dillugo sujida to a sujidi bo haa to a de'iti naa cuppaaɗe ɗii fuu ɗo annabijo tindinimo darnde woore wiimo waf'al dalika fi salatika kulliha bannii ngaɗataa julde maa nde fuu maare a kalna wooɗi ɗo kam kala nde ɗum yahiriniemo fuu naa ɓuri ɓaadi timmidi ɗum man kam naa ɓura tati man to haa timmidi ɗum man boo ɗon mari maratib fayin adnal kamal ɓurɗum timmididgo man ɗo pamarum man ni tati kam to ɓuri tati bo naa wooɗi kadi to o wi wattartibu e tokkindirki tokkindirgo bo ndeer farillaaji baynal fara'idina hakkunde farillaaji tokkindirgo hakkunde farillaaji julde maajum dalila man pottal moodiɓɓe kanjum ɓe mbiyata ijma'u e annabiijo bo wi sallu kama ra'aytumuni usalli njuule ba ngiiruɗo yam njuulmi annabiijo juuli nde ɗo tokkotiri ko paamaton haa ɗo farillaaji ɗo ɗo tokkindiri aran kam haɓɓugo anniya toon habbiraango harminorgo tokkoto ɓaawaɗon janngugo jiide tokkoto haa farillaaji ɓaawaɗon rukuyeere ɓaawaɗon sujideere to a luundidiri ni yaata mbiya min hannde mi fuɗɗiran julde be sujideere yahanno yaata mbiya min hannde ɗo mi yaami sujida taw mi fuɗɗanango koppi a luundidiri yaata ko waɗi nga acci tartibe a acci tokkindirgo ni julde maajum sahataako nder farillaaji man o wi sappo e tataɓol be nayaɓol assalamu silminaango silminaango arano kanngo woni farilla kanngo o wolwonta haa ɗo silminaango arano silminaango ɗiɗaɓo bo ɗo kam sunna tabmen paamin wa julusuhu e joonde maago joonde nde njooɗantoɗa silmingo ɗo bo kañum bo farilla alladi joonde nden yuqarinuhu hurfidirande be silminaango man joonde hurfidirande be silminaango ɗo kayre bo nde farilla ɗo bo dalila maaji man ɗo ijma'u pottal moodi ɓe pat ngari dow wari dow maajum e hadisewol bo wari annabiijo wi wa tahlilu ha taslim no goɗɗo daktorto haa julde kam be silmingo a nastiran julde be allahu akbar a wurtorto julde bo be assalamu aleykum hollima tampugo konngol moodi ɓe wi'ooɓe silmingo naa farilla ni kam to a jooɗake a jangi attaya to a jangi ko jangi ettimi ummoɗaa ndilla noon julde a wonnake se ngurtoroɗa dammugal je sharia waɗi kangal woni mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah pamarum ni gootel kam to woni farilla mi tammi en paami e noon bo wi wa charɗu niyati charɗi anniya anniya ka o wolwani haa fuɗɗam ɗo o loranake anniya haa o finditina dow charɗiwol peɗotirangol be anniya o wi muqaranatu ha charɗi anniya man ɗo hurfindirgo kali takbiratul ihram be habbirango harminorgo to a haɓɓi anniya ni a habbiri ɗo bo seeto dalila wari noon na charɗi foti mi haɓɓa anniya haa saare am ɗo to mimi tawi juulurde mi nasta julde mi maɓɓe ɗume muskila amma kanko o wi seeto a wari haa kabbira nden marata anniya
to a habbi anniya ni Allahu Akbar wala dalila andumi tongi dum ba o wido kam sai anniya man hurfidira be habbira ma harminor godo dalila man mi hewtaaki ka tawon min kam ganda kema wadi tawdo ka ha modon donna sai anniya hurfidira be habbira ma harminor go wala dalila wala dalila ne kam mas'ala man ka foton be mas'ala wigo en tamamu e sai sonotira be julde a timmini tamago ni Allahu Akbar gala dalila do majum kanjum bo do man bonon man wala dalila innu mari do majum wallahu alam do won dar sere man subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.